ade so wuri jokkondiral yaha ngara newanaki hakkunde mun e bandum en hayso ko gurdam wonko ɓuri Kola ko wuro wongo e département mo Kanel commune mo Horkadiere ngo lombi ko hakkunde Hunare e Padalal Gangel e Weedu Boseyaɓe ɓe ɓooyi ɗo kono haɗani ha ɗo yarete elle yebare mawde wonande ardiɓe leydi ndi ene jeebiɓe to banggue laabi dabbude e ceedu sahante noon so ndungu ari to ndungu to miɗen daña toon probléme uji kewɗi sabu miɗen jooɗo ɗo joni alay saago ma jaaha wuuro lijotoya sa yahani wuuro ala ko mbawɗa gaynude ɗo haydara so tooɓi min mbawa yaade min jiiliyo ko woni guure mawɗe ko min gartir ɗum ɗo min jooɗo tan hande silti fof ka jogaki noon e andade gasata min tan ko so tooɓo ari ala ko jaaruɗo so woni ndiyamji ala ko jaaruɗo ala wayno ɗum ɗo sinaka joni ko oto joguiɗa walla moto ene yaawi kono ala ɗum hay sarataji ɗi waɗi hen jogui waɗi hen ɓe ngala saabu sa fini a ala saret wonta ko ma teroyɗa to terete toon woɗɗi gati ma jaaha ɗo ha rompoy taw koyngal ma so tawi aɗa wambi ɓiɗɗo walla aɗa rondi dongal teddugal ene waɗi caɗele ɗum ko ndungu ceeɗu dabbude min koni koye guure ladde min gonani guure mawɗe min jahata guure wuuro toon min ƴeewa toon komin ñaani min duggoya min gunoya min jahata koye koyɗe amin jogui caɗele so to banggue laaɓi ɗo yaadu ndu ene muusi tan yaha ɗo ha Hunare oroji ngala ko ma jaaha ha goɗɗa nde puɗɗa terade hay terugol ngol garage ala ɗo hen hay dewɗa daña ko ɗum woni caɗele mabɓe e laaɓi kala ko jiɗɗa yaade ko koyngal ma tan jahata sa ala tan sari rewo ɗo tan mbiya fada tan koye koyngal ma jahata goɗɗi ɓatti ko noon komin lumbi min gari ɗo ko komin gila min diwa min gari ɗo ko ɗo kadi min koɗi gila min diwa ko ɗo min koɗi kono banggue yaadu amen ko minen tan jogui koye amen so sari umima tan jaaha walla so hunde wirtima ɗo mbiya fada amma ɗum ala koyngal ma tan jahata ndungu o ene muuse amen ha ɓurti soɓe garay amen walla somin jaahay mabɓe ene muuse amen ha ɓurti kadi ne waɗi min sok ha ɓurti wona rewɓe wona sukaɓe wona dabaji ene muuse amen ha ɓurti ndungu hay han tawa looro e ɓakkere wona aɗa tawa aɗa teddi aɗa looro e ɓakkere nde ɓakke ɗe ne muusi yaadu muɗum ne muusi walla wona aɗa yaha aɗa yaha aɗa wambi ɓinguel ma aɗa yaha toɓe lawol te koye koyɗe aɗa ɗum kam ala ko ɓuuri wonde caɗele caɗele amen ɗo ne keewi ɗo jaagol ngol ɓe mbaɗi caɗele emin jogo saretaji min jaaha hen waɗa saaha saretaji paana min donka dañde lawol no min jaari bandiraɓe amen ne jiiɗa arde ɗo donka dañde lawol no ari en gardi ɗo andi kallu o reɓani ɗo koko taari min eɓe ene waɗe amen caɗele e guure mawɗe he jaagol amen ne waɗi caɗele ene waɗi caɗele laabi daraki wona sartaji keewani otoji ndeɓata ɗo ene waɗi caɗele yontande hande yahore nde e sukaɓe ɓe min nullat ɗumen yo unoy min nullat ɗumen yo jaa coodoya mbarude ndungu so heesi ari caɗele amen fof ko ɗo garata batte ndiyam ndungu yimɓe dondoto gaweji jaaha unoya unoyde tan dal min donka artude taw ƴiwole gaari min loggo to hamin gon tan min mbaɗa téléphone ngaji tawi wonɓe toon ɓe arnoɓe ene ko jaggi ɗumen ko caɗele amen ɓe ɗingol lawol ko caɗele amen ɗo caɗele amen ko sa ummima ɗo rampoyɗo aɗa fay pallal so ndungu gari ko caɗele musɗe sa ummima ɗo aɗa fay pallal ko caɗele musɗe saɗa yaha ñande fof toɓa yaata hay saɗa jogui sare ma a yaata ɓakkere il faut ko ma ñawal ma fajja a wawa yaade ene jooɗa balɗe ɗiɗi taw yaata ko ni ko ndiyam ɓolam ko wayno laaɓi ɗi aɗa yiiɗa yaade donka saret aɗa yiiɗa yaade kadi donka dañde tan dal daba to jaaɗa eyyi ɗum woni caɗele amen ndungu ɓuuri wawde wonde en caɗele amen kene waɗi nokkuji beɗɗi ndiyam saɗa yaha ko ma juuwa e ndiyam ko wayno jeeri ndi kam joni wanno julol ngol waɗi pom ɗum kam ko mawɗum alhamdulillah ko pom rewata ko wayno faade Gangel walla faade Padalal ɗum laabi ɗi ne waɗi ndiyam ndungu ene waɗa looru ɗo joni so ñande tooɓi ɗo foof hebde amen rangaran ko caɗele amen ɗo tan rangaran he ene waɗi caɗele ko andi waalo ne tiiɗi metti aɗa ñande tooɓi foof min mbawa yaade ñalli tobde joni aron kadi dañde no jaaruɗa sinno goudron joni hay sono tooɓa aɗa wawi yaade kono ɗo so tooɓi a wawa yaade a yahata
ɗum woni probléme amen ɗo so toɓi min mbawa yaade nokku hay saɗa yaha ɗo pallal wawa yaade saɗa yaha Ganguel wawa yaade haade ma yettade rang rang o a wawa yaade a yahata looru o ɓakkere nde hay pucci wawa yaade hen Allah heewde looru ɗo e nder leydi Sénégal ene wiye ko ɓuri ko o heewde e budget leydi ndi waɗete koye jangde so tawi ɗum ko hunde wonde wonɓe ganduɗa jiitaki hen koye munen koola seɓɓe koye ɓen yimɓe jeeya mo ala jangirɗe ɓadiɗe laabi labtuɗi kolniɗi hakkille mum yeedata mo hakkille mum yeedani kala ko jangina famata koola seɓɓe ko caɗele cattuɗe ɓe nguuri to banggue jangde to banggue ham école aji ɗi école aji ɗi mbaɗi caɗele sukaɓa men ne jangga ɗo e wuuro he sukaɓa men ne gimmoɗo janggoya pallal te pallal soɓe pinini ɓe gimmoto ɗo ko subaka law 7 heures tard koɓe gimmima ɗo ɓe jarata koyɗe mabɓe te aɗana ɗo e pallal e fof tisede soɓe jangguino ɓe ƴeeguiri fof noon ɓe gartirta en hen saaji eɓe garta ɗo tisubar en hen saaji ɓe garta ɗo hedde midi en hen saaji ɓe garta ɗo hedde 1 heure demi kadi wadde ne waɗi caɗele ɓe gimmo toon ɓe garta ɗo en hen saaji ɓe kirditoyo aɗa ɗum ko caɗele to banggue kadi janggoɓe ɗo ɓe ene waɗi caɗele saabu sukaɓeɓe so fene jangga ɗo ene moƴƴi amen ni ɓe daña ɗo ene kaydi ko wayno cantine taw kamɓe ɓe mbawa defenede ɗum fof ko caɗele amen rutti hen kadi sukaɓe janggoɓe ɗo e wuuro heɓe classe tokoso amin jawi jangguirɗe ɗe amin manquira banguji amin manquira ko wayno defte amin manquira ko wayno kereje amin manquira ko wayno bikuji ɗum fof ruttoto ko minen yummiraɓe walla e babiraɓe ene ndendina gadda codana sukaɓe mumen amin manquira ɗum soɓe ummima ɗo haaɓe ummima ɗo ɓe jahata ko pallal goto suusa yaade ɗiɗi suusa yaade tati suusa yaade maɓe gona joyo jeegoma nde ɓe mbawa yaade gartugol ngol maɓe padodira kamɓe foof ɓe taw ɓe jangga tan kalsaji gooti ɓe jangga ɗo ƴeenga ɓe jangga ƴeenga haaɓe padodira haaɓe gayna haaɓe laawa ɓe mbawa artirde ɗo so wona ɗum soɓe goni tato nayo ɗiɗi ɓe suusa to banggue école o ɗo gonɗo ɗo min jiiɗi jangguinde kono wan noon doole ngala to banggue kayitaji mabɓe e to banggue bikuji e kayiji en ɗum kadi min jogui hen caɗele kadi won sukaɓe janggoyoɓe e padalal ɓe ene tampa hen won noon yaadude ngu ɓe jahata nangue hoore o heruji ɗi ɓe jaltata ɗi ɓe jaltata ɓe galata ɓe garti ko koyɗe ɓe gartirta koyɗe ɓe jarata koyɗe ɓe gartirta école o ne waɗi caɗele école o ala hay mire école ene manque hay matériel fuu ne manque école o ne manque kay gila école o fuɗɗi haa ɗo école o ne waɗi caɗele wuro ngo ne yiɗi jangguinde ego jogui janggoɓe kono école o ne waɗi caɗele hol caɗele makko ko affaire ko jangguirte ko sa yiɗi jangguinde a ala ko ballirɗa cukalel nguel ha nguel yetto école nguel jangga toon nguel janggata hamin jogui oɗon banggue e hamin badda hen noon ha sukaɓeɓe janggi ha won hen yaaɓe won hen heddiɓe ɗo won janggoɓe padalal won janggoɓe Ganguel won janggoɓe Hunare mais yaadu mabɓe ɗo ummade ɓe ɗo noon ha yaha haɓe jetto guure ɗe suba kay kikiɗe jamma e ñalawma ko caɗele sukaɓe ne keeɓi hen caɗele tigui par ce que min jahat ɗo guila 7 heures min jaaha ko koyɗe kadi min gartirta ko koyɗe 2 heures somin jaa min kirde kadi ko koyɗe ɗen ɗum woni caɗele ɗe gammi min guddirɗo e namni guila min guddani taw ndiyam ɗam ari taw taɓari par ce que min jaha ɗo min toɓe ɗo e lawol eyyi min waɗi caɗele ko ɓenni ɗum sukaɓeɓe noɓe jarata ni eɓe keeɓa probléme uji e laabi he ɗin probléme uji kadi min kalat ɗum eɓe keeɓa tampere yaadu eɓe keeɓa hen probléme uji bo soɓe jettima noon soɓe jeehi haaɓe jettima jatigueɓe mabɓe ɓe naati école guure ɗe ne jaɓɓoɓe ko yettere Allah kala ɗo ɓe goni jatigueɓe mabɓe ne moƴƴe mabɓe kono ummadeɓe ɗo yaadeɓe toon e ummadeɓe toon artudeɓe ga ene waɗi caɗele ɗe ngalaɗo kaaɗi somin ballama e école he école o hamin jiiɗi école o yaaha kadi hamin jiiɗi jangguinde ko woni ɗo e cukalel ko museji ɗiɗi mbawa jangguinde ɗum eɓe jogui caɗele kadi sukaɓe janggoyoɓe ɗo wuuro ɓe to padalal to ɓe jahata ɗo koye koyɗe ɓe dawat ɓe jetto ɓe jangga so wiyama ɓe kirdo ɓe garta soɓe gottima ɓe coɗoto koye lawol
ɓe dutto ɓe janngoya ɓe ngala véloji ɓe ngala motoji koye koyɗe maɓɓe ɓe janngata ne woɗɗi ɗo ne woɗɗi no sukkiɗi cuusa yaade ɗo ganguel kanko janngo toon ko toon jooɗoto kono pallal ɗo jaagol ɗo ngol ko ɗo ɓe janngata kolosaji ɗi ene waɗi caɗele jaagol e gattugol fof ne waɗi caɗele cuusa yaade kamɓe maɓɓe keewa ɓe cuusa artude maɓɓe keewa noon ene waɗi caɗele min ɗo ene waɗi caɗele tomin janngoy to min jarata ko koyɗe gila koola ha ganguel janngo pallal ɓe aussi kadi ko noon jarata ko koyɗe gila pallal gila koola ha padalal ko noon min goori kadi wuro ngo oɗo école hay kantino ala komin ɓen jannguɗo hen ko cantine depuis 2012 nde min natti hebde cantine collège kam woni hen wonɓe ɗo pallal ɗo ene jangga ɗon collège ɓe goni ummotoɓe ɗo suba fof ne jaaha ɓe ene hen woni hen goto nana ganguel ene jangga toon samedi fof ne heewi artude ɗo ene hen janggoɓe hunare fof kadi aɗa andi ko joni te kadi ko ɓiɓɓe rewɓe so tawi ngoƴa woni e laabi yaha ngara jangde sukaɓe ko hono noon jokkiri e caɗele to banggue ndiyam mo wi cellal e laaɓal haalata ko ndiyam ene ngakki e ngoɗo wuro wiyetengo Koola min jogui min jogaki saabu ndiyam kewɗam tan woni ko ni min ngala ndiyam ni saabu min jiiɗi ndiyam cohli ndiyam fof min ɓuuri hewde ɗo caɗele ndiyam minen kay ɗo ndiyam ko caɗele saabu ko adi fof woynu min jogui ɗo woynu wuro ngo fof ko hen ƴogata aɗa fira ɗo joni suba jaaha ñalla rangde taw donka hebde ndiyam te ndiyam ɗam ko kañum ko ma gadda jara ma gadda lorɗa ma gadda guppira ka ɓesɗo ka baccowo suba fof e Allah mo pinɗa ka baccowo wadde ndiyam ɗam kam to banggue ndiyam ɗam kam ko caɗele koye boyli he min ƴogata a hoccat pan ma jaaha gaddoya ko jarɗa e ko lootiɗa e ko guppirɗa e ko lorɗa sukaɓe ma komin ɓesɓe ndiyam ɗam kam ene waɗi min caɗele seeɗa min ngala robiñaji a hoccat pan ma tan jaaha ƴogoya sa ƴogoyani a jooɗima neɗɗo noon wawi jooɗade ala ndiyam joni kam min ngala ndiyam ni par ce que joni ko woyndu wotu woni ɗo hay ɗum ni woyndu joni ko ndu moƴƴani ndu woni koye bonde min jogui ɗen caɗele min jiɗide forage min keeɓi min jiiɗi pour ha ndiyam ɗam wawde hewde ɗo yaha ndiyam boyli tan dey kono nduɗo woyndu kam woyndu Jaaɓel Asane men ndu gollino ndu waɗino ndiyam ndu meeɗano horde ha école o hitande asande école o asa tan école o joofi tan no rompidi hen ndu watti horde heddi hankkadi ne nde hori foof ne tiggite nde hori fof ne tiggite hamin ñaagui ɗo woyndu beyta min ñaagui beyta min ñagori woyndu min mbaɗana woyndu ndu noon ndu heewa ndiyam min mbaɗana wondu nan to ne woɗɗi kono minen kam ko ɗo tan min kokkitto kono min ñaaguima rawane kadi e rawande fof forage huɗuɗa min ko hen goni e ndiyam he on noon ndiyam wardi foof min ñaagui forage o min joni kam forage o wayno andiyama kono joofani ndiyam ɗam hamin jogui hen caɗele hen fannu woni hen fannu to jiiɗa taaridi wuro ngo pop ko galleji ɓoɗi koko nangga kono haaɗiɓe hodde ko sababude ndiyam ko hoɗiɗo hande ko fodde wonde 400 galle hande nanɗo e wuro he so ndiyam arino wuro ngo ne wawi wonoyde hedde ujunere galle hande e nder o saaha Koola heɓe jogui tan ko boyli ɗin hen saaha haɗa ara taw weeɓani hebde ko taki weeɓani hebde haɗa ara taw ne waɗi caɗele saabu so ceeɗu wuuli joni hiiɗi koto min donc dañde ndiyam wonta ko ma min nula e guure mawɗe he min ñaago bandiraɓe gaddana min ndiyam e sartaji min juppira ɗum min liggoro ɗum sa dañani saret kam koye caɗele tan gonɗa ɗum kadi ko caɗele amen min ngala ko boyli tan min jara joni noon emin jiiɗi hebde ndiyam komin jaari taw ko forage ƴogol ngol ustunomin komin joom jawdi en jaaha sa dañani ɗo joni e boyli he ndiyam alay saaga yahan maayo ko cukalon kadi ndewnete e jawdi he jaaha son leeli gabboɗa ɗumen kula mbiya pour so yaha to natani e ndiyam jiiloyɗa ɗumen kono so ndiyam jooɗima a immoto jarna jawdi ma taw ɓinguel ma leftaki lorani anne kadi hakkille ma ne deeƴi e nder hen hamin jetta Allah hamin jetta Jaaɓel Gueye kanko hokki min ɗo ndiyam hamin dañi wadde ko min mbaɗi ko hamin dañi hodde ɗo hamin jetta Allah kadi min jetta Daouda Dia woodi ko ɓeydani min ha no feewi kono ha joni ne hamin manque a ndiyam vraiment 89 ngo hoɗi ɗo gila ngo hoɗi ɗo noon
ego jogino caɗele ndiyam caɗele ndiyam ɗe ko caɗele kamniɗe Allah ittani min noon ittinani min ɗum ko sababude jaɓel gey e gurnam muɗum kanko walli min ɗo e ndiyam min koɗi hoɗande moƴƴere ha e nder o saaha hande amin caɗa ndiyam ni kono alhamdulillah yettere Allah so ndungu ari joni boyli mabban ndungu hikko ko non boyli fo mabbu e ndiyam min ngala ɗo hen ko min jeri min jinno walle de robiñaji forage o ɓe puɗɗinoma asi ɗum ɓe jokkirani mo ndiyam ɗam ko ɗam dartidam ha joni ɓe garani jokkirde tagi min jiiɗi ko wallede pour jokkite min mbawa dañde ndiyam ñaguinoma hay tiwo pallal ɗo ara ɗo walla ummo jincang ɗo ara ɗo kono ɓe mbi kadi wonata pour calline gone laabi he tiwo wona e nder cagol ƴengta kadi dow nde ene hamni ɗum waddi yomin gasane ɗo tan forage tokoso ɗum addi forage tokoso tiwa o tawde tiwo fotata wonde yomin gasane siwo ɗum forage tokoso hono forage jincang woni ɗum woni fuɗɗade jofani kono fuɗɗade banggue ndiyam est ce que ɗum hande ko caɗele amen ndiyam ɗum hande ko caɗele wuuro ngo hande on banggue hande ɗum hande fo ɓuuri wonde caɗele ɗe woyndu wototo ko jogi ɗo moƴƴude jawdi ndi fof ceeɗu ari koye woyndu he yarata woyndu no horan ni ha jawdi ndi heeɓa hen caɗele wonto mamin paaya ha maayo caɗele ndiyam ɗam kamin jogui ɗum o waɗede ha min Allah walla min beele minen daña forage min dañi forage kam Allah wonde moƴƴo wawi caɗele ndiyam ɗe usto ko woyndu wotoru woni ɗum wonde barkindu min gasanoma ɗo forage on forage o gasani forage pompe ɗe ɓe gasi ɗo heeɓi ndiyam kono ɓe jeehi min ganda honde ɓe gartata ɗo boyli ɗi ne ɗiɓi mankude min komin ɓesɓe komin joom jawdi en gati hay sardingaji joni amin jiiɗi wadde min doosa hen min naftoro kono probléme ndiyam haɗi min wadde sardingaji ɗi ɗo kam ndiyam ɗam ko probléme ha somin keeɓani forage one somin keeɓi tiwoni immoro min banggueji goɗɗi min pooɗa robiñaji ha gara e galleji he min mbawa hutorade ɗam ɗo ndiyam no moƴƴi amen no waɗanmin foftere wawi wallude min ɗo tan hande tan ko robiñaji galle foof fooɗo robiñ naata e nder galle muɗum wawa caɗele ɗe mbawa iwande min kono caggal ɓaade ko cafgol boyli tan waɗat ha tuuti ko caɗele min woni kono so tawi Allah addi ndiyam so oɗo forage moƴƴi emin mbawi ɓe balla min robiñaji naata e galle so o forage wonno waɗi tawa min mbawa ittude tiwo ɗum o padalal ɗum ɓe kalno adan balla min ha yetto wuuro ngo so yettima ha jama jumaɗo kala bawɗo fooɗa nanna e galle muɗum kono caggal wona ɗum min certani e caɗele ndiyam mo kala ɗo wuuri ɗo ene jojji kala ko waddi e waɗanede yo waɗane caggal ene waɗa foddeji muɗum